Nyalle jam. Nyal ko. Ko janda. Nyam do seta. Hadan mo yaadu heew. On janda bra. Re mama rangal ko so bonga kan donga dayatu mama. Ndita e wo. Mama woni ko ala min jiddu jokkudira e dañde wona baax min yiɗa baasude dañjoron jiɗɗa dañjoranji mi yiɗa baasde farasnaji a faami ɗum de jimmi ala madara mama ala haydara yahara dawra watta haydara jimmi ko gaccama mama mama ngal kotal bongal jimmi ko gaccama de merci nene e ɗum kanka mbaw mbiɗem assalamu alaikum. aleykum salam leyron ɗo mbimomi somo ƴeewo yew dañde oro ƴeew baasde a jaɓi mi jaɓi kay a ƴeewa dañde eyyi mbasa dañde basɗo ko ɗum ɓuranma eyyi mi yaadi hen mbaddata de laalay nga wadde galle weli ligay kala hokkami ɗum bamare wa joni so tawi wonda yeehi sa yeehi no wirumani mbaɗi an joni jakorde an wayi kam amina majjani mi de ɓuura majjuma kay ala majjani ngalla goto maya gaɗo majjani yaya joni koko ko wima ko teddoɗa hen jaɓi kay a faami joni ɓaadi ko noon wi min mi jaɓi anani joni min mbiɗa wiya jama mbiɗa julia a faami e après joni noon o monno aɗan noon ɓaɗo wima wonde ko franaji haɗati kosɗe ɓe ɗon lakara andene mbimi yaya kala yaram ƴewra ko woɓɓe moƴƴuɓe wona ɓe ngara miskineɓe Allah mi yiiɗa ɗum joni jimmi ko jaaha lawɗum jiɗɗa ko mbatta France naɓe cewɗaɗi min kay bas wala ko mbattane bas mi hasara e bas tara mi yaha nder wallahi yalla lewru ma hen armani pabale bala to jogu may lewru ma yan kam armani may wallahi yalla may hande mi jogorani yoɓede mo mbalu koko may ay ka may Kuiman hersini ya sama wagu sipot. Hane na. Won kam habar hutu da. Lengalo kuri. Su dapat. Nah, itu mat. Sel arsel. Mau jam wone mar. Mau alhamdulillah. Sabar. Yang kamu lihat Arab, bilang ko habi. Sana wal kaji. Iko minato kay. Iya tuan. Pal. Ano biya da? Pergi kamu sih ha? Ana. Ada ke? Seligay. Minta hem ko Abdullah kum dar show. Abdullah kum dar show. Iya. So jete da. Wallahi Abdullah kum dar show. Jom hal mandila. Min janji rumah berham kum tu rumah saya yang. Tapi Allah, jadi rumah deuga. Deuga. Iya. Kolu go daro milo kon farasina yo adu jungu mi gor maran jitu takel ba kana karam ba yadu o ma de ko poli tu ho pala ha nyeno ha bi ho mi si baba yar barke nelad Allah Yidon fali nida ko gayna hamu tan o hawj o web ya jonka France na ko batara e bay afama di fali nida ko waji on kam ka France mi war hande fof ndam aro kara kam randu wuran mara o galle mo gallamen eyi ko godini ni dum ko ar jangoran jango hande sise wawa won hande sayidi hande sise inshallah Nara, wallahi mera soal jal jomam. Adem, wallahi mera sih, mera. Jaram, ajaram. Ya, awak terham pun mudah oke. Mingkam ngai na, aku bin Abdullah kum berat. Mika cidu, mika jam jalan fresh. Ini ya hanya wara jabal subuh. Kamu nyaji ni buat kan buat ini. Berarti harus mulai malam gitu ya. Munu mu yewe samba arani do en ha
mi yando ngaydo ni do tan garam place non asbo galla men kay wononi ko do won place men no ngaran dum lordo subun pasra o table yar bay no madda e yo pulam arsen tawa zey mawdum alhamdulillah tabarkal irmu mirra mashal min de ko burnoy no ka ko burnoy no lar set tan ko durna durnude ko durlu ande param di rombe ni kar laari annen gonda ni ho hamnari fa saare wura wusan hal ladde jama nyelaw so way ko mata fa e ju wallam hande ko daje ma haaji fe bismillah redima jinnom ko nubabe wutti mbod ya yangi binni bida nubabe wutti mbod ya yangi binni jaho yangi belli hulubete wutti an kay comportement ma wata semo an jimu ko sansude jimu ko an nan o wutti tam andi dum faidina yan kam ko keyron yangi kore jamen tan no godon yangi jarhoyey tan jinnom libabe sibecha ti jaro kay ko yaadi hen adi ya tan ne sayta ala jimu ko sansude baadi bele ndaram kadi laare bele mbi kam so njim an non mi famanima mata won diw mi jiida ton adi do ala min kam diw yol journam kilo ko mbabri gom kon diw kam dar heda fe ala problème ey joni darmi adama e duggi ona ko wuti tan ey yo fa ni problème anda ko diw ni diw tambe da way mu fodam mo damar ey gis bi ngal sublal kam ko wona sirab jogo ak bondi ko leer daynaw ey oɗo wuti tan de wonno ey bismillah en moj moƴƴi okay wallahi moj e haɗam hokkudema noon mon panduma hen busam mino ah o woni ɓurɗo moƴƴuɗo o won ɓuri moƴƴude o eyyi o mo wawa suurde hay jogu ɓuri moƴƴude mi hay tan de ey yaf rum yalla so ɗum ɓenni ey minen mboɗo jogui haaju hande o ey an ko hande min ko hande ey 18 heures ey mboɗo jogui etve komi jeeho toon o naawi ko noon mi yiiɗa tan leela toon ey inchallah taw minen mi yahani haajamo inchallah so jaɓi joomam wona aɗa faami kam inchallah urat wona tan 18 heures 18 heures kono no kadi hon ɗum kadi bandira e instant no jofnata baalde de ey oɗon air ey ñiɓɓen fuutor ok forbole mala ɗum kay forbole mala eyyi da wallahi min kam dara 6 heures ko tan so yani eyyi kanko garto so jaɓi joomam en tout cas dal woto mi yiɗde yaade tan tawa artayde ala probléme yeeri woto mi yiɗi yaade tawa artayde wallahi jarama mami addunare légende nani non jarayde les gens jarayde i hande ɓalawol wi jayidani wata wonko teyi non les gens jarayde quoi en tout cas hon 18 heures sa arani ko mino e ma o pullo ni heewi compliqué sare jigi ha joni ertani mi andani to yaadu fati portrai mi andaɗum yaro kam ko mbimami ko kam addi kam ɗum sa addani ɗum kam mbiɗa andi palade ma ha laaɓa ogo Sadio ogo Sadio naam angam ko janda yattandu poftorade o wadda sen halama o gartinmo ko gadduɗa yarade ñam ko mbimami ko de ɗum tan gaddama madananim goɗɗum ɗum gaddandam eyyi ala wona gonga mi jaɓɓani wallahi madini place mal to way joni yamuɗo ko garoɗo o garoɗo kay ɓenderat bammari joni enen kay koye dow gonɗen o wi so ari ane banko noon makko ala a gajo wallahi mawɗo kay wona ko ɗum mbimami neɗɗo mo ala hoto jottidiri e mum mamma haydara ala attugade mamma kam ko poose ɓole so wona leftude ay batta ɓe nafara bonande hamɓe mbawi wallama dañi place maji kam ɗum jimmi ɗum ñaguima Allah joni kay pamitan ha bammari kay kanko hoore makko hande o welto kanko ne ko yaadu ko lur jiiɗa ko mo burji samodoral tan omo yaha tan mo yaha joni jiyama ɗo ni eyi heɗo kalantumami ko mbimomi ko o dañi ko dañi France nani mo mbimami o ko ɗum o dañi bandiraɓe yawani i hol senantagal mum maayi o ara ɗo e galle ɗo e galle o fayi yawnen nani saren babba jahami France woto tampin hoorema komin babba so tawi ɗum wari ɗo mananani ko o wi minima enen jam makka makka kam tiiɗani mbaɗi ñami fof mo yangorde ɗum kam
makka kam tiide on ngal ngore makka jakkarelo de ori no way mandar ei Buñu jeew jabbandal kam sen wallahi parasinaji kadi assalamu alaikum maaleykum salam ok no mbaɗɗo badda oɗon ceeli aɗa selli ok mawɗum jam wone mo jam tan ok mawɗum oɗon ceeli mawɗum ok mawɗum alhamdulillahi mawɗum kay ok oɗon ceeli bisimilla ok ino mbaɗɗo mbaɗa campagne lawole kam ok wallahi mi tampani ana aɗa selli kam ok mawɗum ça c'est quoi ça non ça s'appelle pas de quoi ayo o hay garanda baba coɗo o France na janda ɗum accuma joɗo oui comment ça va aɗa selli ok mawɗum ko mbaɗɗa aɗa selli mawɗum o hamu ayi baba nenam nayi baba moy an helo taw ah an kam ok ko yettode ma ko den eyi ok hono min goni farayte nde eyi somin ligguima tan tumoɓe prix min kadi kono min otte tan kadi min otti si jam fa heɓi ko ɗum eyi fami eyi wadde bisimilla ok an baba nani bam nawi makka quoi manam makka kuwa inchallah nawa makka makka eyi inchallah kuwa fus quoi ko haala karnoɗo fammu quoi baba ana anda ɗum mi jaɓi ok an nena nani on fane saren baba ok mbaɗa saren baba ɓatiri a fata he nena wi ko adio malla o yiɗa saren baba de mbiɗa ko yi oro oto eyi ɗum wala probléme wotiɗi mom sohlam wotiɗi eyyi inchallah tolle je no mbaɗɗa noon nayi ana selli jam wone ma mawɗum alhamdu jam tan billahi on kam a tampani lawole lawol ngol wallahi ko heewi sakku saji ay ko somi ari mogol tan ko belep melep nanɗa fa o gon holko woni France ɓurɗum moƴƴude ala minen faray tali o way kono ɗemgal hono ɗum ɗaati tan eɗu ɗum ɗaati tan ɗum ɗaati ake maɗo jeeyan toon no wanede ɓe makka ene jeeya France an kam mbiɗa faray inchallah jaɗum joomam eyyi faray inchallah mina wet taw noyi nena bamta enen jahat te min jima kono ha joyi kamɓe yirlo hajjoy e ɗum koye ala caɗele wallahi kay tan arte hajju tan ko komi nawomam hajju walla ɓinguelam kam inchallah walla mi nawma arabe saoudi eyi wallahi ɓinguelam kam ala probléme sawma koyngal koyngal sa yiɗi faray nañ bala koyum fof koyngal somi yiɗi fo gongal faw wi wonde faraytinaji a faman koyngal tan kadi fawa gongal ɗi mbaɗɗa noon ayi hayre wutam joƴƴun walla warma yo yaw ay mi lota oɗo gawlam mi ara quoi oto gawlam nani mi ara joni quoi mi ara joni inchallah gawlam wallahi yallah an guel may gonɗa ko jesidi kam yo la ilaha illallah acci hakkille ma yin may kala artirta hakkille ko kala ɗumen e umu melata mbiɗami tan ko 6 heures gandiɗa ɗum ko wela saw hokkam hokkam wutam ɗum rokkanimo noon mi helan hoore ma hokkam wutam ngal kam foti yaran pot hokkam wutam mbimi yeyi goɗon hunde men ɗiɗima mboɗo jogui haaju gara ɗo hen aɗa o ker guittuɗa ɗum faray mare ko galaguɗo wona galagu ka en lay so tara jalo eyi hokkam wutam ken ni so wonano hersode mi tan hay tubam hay tuba min o hokkunuma mi hefta hande ka hama laab ten aren kalan ma galla men worat to mbaɗen gal mum an o hersin hoore ma sa yiɗani ɗum noon a nawata wuttama oɗo heure aɗa wona gayen e joni wona heɓe wutima eyi haala ka yo gas walla mi waɗa laɓe jofma min o eyi yo kay ɗum koye ala probléme joni eyi o jikku e ala probléme probléme mara en dañi probléme kay ar ko laɓi ki non hami ar tan ene dañi probléme ha heewi kay ar ƴeewa hayi ƴeewa ƴeewa ha arduɗo kay ƴeewa ko laɓi ki aɗa andi ɗum
fama ɗeɗo ñaagu tan jiɗi ɓen wonko ɓe ñaagurade tan ko parasna ay o ko gawlam ko o wi omo yaha to en tan min mino fulɓe hamin pas ya kam ko yitti wutte ma barke Allah janmi ko yaasi tan goto wutu dokku mo dokkuɗam omon addani kam gat ay o wi omo yaha ƴamoyde wala wutte wallahi Allah o wona neɗɗo on sono cabi joomam min kam mi holata coomni ono ko parasna ɓoɗo jogui tinke wayni leydi machallah tagi soɓe gari tan a hokkamɓe wallahi bam net darni net tagir mon iya kam bam woy ay onon ala wurino bam ka igu woy heɗo komo fuule kay e ɗum darda ayan ka sohuji en puuto jarima ka sohuji koni ɗum ne ono kam oɗon gandi oɗo o mi ganda hojju tan o laabirede a haali goom na ko parasna wittante mom hokka oɗon gandi mo yomo gandi kamani o parasnaje min gandi gandim kaylare haydara anda keɗoɗemi haala noon eyi oɗon gandi Abdoulaye kum garto gayna ham sarde o ala gajor ba ala dey gaynako sardi wuro kam fom e kono gaynako ma ko mi yiɗa ɗum kono min kam mona gaynako ma gaynako sardi wuro ɗum tam Abdoulaye na an ko mino fundata wona mbiɗa jiɗɗa ko joom jaw ɗum tan woni haaju ma so wiini joom jaw tan fundanam i ko namdi ɗum ma gaynako fije galle ma hande maydoronoma ma anne kay rewno ma kay e ba ɓito waɗi min gaccidi on goddeɗo e ay hande accitiɗen minde a yaade pawonde koyɗe de ana betti kam ana blay o mi bettanima sa jibini ɓiɗɗo tuude waɗɗuno yidde mum wona foraytinaji tuude aɗa ɗamino ko ɓuri ɗum ka ɗaminiɗo tan ka ɗaminiɗo min mi saɗinoma mbiɗa wonde ko hay ana ɗamtinaki hay ana ɗamtinaki ɓe garmi ɗo ne mbimami okke mbimami yuna fo a jaɓi i wona namdimami koko ɗum firti firti tan ko yidde jaw Ablaye keddami wona guiƴe hay minanni kay kam miñam mi wona guiƴe sa wona guiƴen ko waɗata joni gogo ii mama gogo nottumama kay ar kay ar ɗo jiñoni mama nottuma nda nawanam taw somi horimo kam paɗɗe kam ne kota gal nda naw nawananam sakam mo worduya nani ko mbawɗa ɗo joni ko mbawɗa ɗo nani fewni nani fewni rosa ko wiika ko en tan jiɗɗa tan ko yanti kam no poɗɗani no polmini ɓuuri warma jeeya ɓuuri warma sa gorko haɓe guiƴe mi haɓani an funtunoma o an mbaɗami an kalmi goto ɓe tan woni ganen gotel